ta omti deftere seninde nde tokkuɓe Yeesu hakkitiɓe, a yi'ay no ɗum waafirinde. Ko artata yi'ki woni e nde sendira geɓe tati. Yeɓre artunde nden woni alkawal kiingal. E nder yeɓre nden a taway ɗum sendi inɗe defte ɗen kanje 34 e ɗum hawritiɗe e wigeere go'o. Nder maaje jowi artuɗe ɗen eɗe noddire dokaji. Gaɗa maaje e woodi defte tarihi, nden defte gimi bindaɗe. E timmode mayre e woodi defte annabaku. E ɗo a yi'ay ɗum e ɗum jooɗi nder koyɗum. Goonga ɗum woni e woodi ko hayɗini e nder ɗum bo belɗum. Defte ɗe fuu ɗe kawritama wigeere go'o. Kanje tokkuɓe Yeesu noddirta alkawal kiingal. Ɓe tokkuɓe Yeesu e lilaaɓe fina tawa Yahudanko'en. Defte ɗen ɗe bindanoma feere dow laral taggetengal. Ɓe fuu ɓe jaɓriɗe ɗum wolde Allah. Geɓe tati ɗe e ɗum noddira ɗe Taknah. Nde wolde Taknah ɗum wolde Yahudanko'en rammitina. Mana majum woni wagginki. Navif mana majum woni annabo'en. Katovim mana majum bo bindaɗum. Taknah ɗum goɗɗe defte ɗe tokkuɓe Yeesu kakkitiɓe eɓe noddira ɗum alkawal kiingal. No ɗe siryora ɗum feere, amma defte annabo'en ɗe kanje 4 eɗe kokka habaru. Defte 15 ɗe eɗe noddire inde annabo'en maaje. Gaɗa maaje e woodi defte gimi bindaɗe eɗe njahda e habaru nder maaje. Geɓe tati ɗe eɗe siryora nder fahmu yimɓe ndenno. Yahudanko'en ndenno e jogi ko woni nder maaje. Ɗereji bindaɗi ɗi tawama haade maayo Kawwa wongo hakkunde Urusalima e Urdun. E woodi goɗɗe defte ɗe ɗum tawdiɗe. Defte fahmu Ben Seret Yeesu Najarankeejo meti daga nder maaje. Ngam ɗe defte ɗe fuu tati eɗe meta dow fii go'o, wato defte bindaɗe dow laral. Taarari boɗɗum ko nde deftere e nde wi'a dow ko nden ton wi'i fuu ko ɗe mbi'ata ɗum fii go'o. Defte tati ɓurɗe mangu nder maaje ɗe kocci sarel juutungel nder windeeki. Winduɓe ɗe bo ɗum yimɓe andaɓe bono Musa ko Dawda. Goɗɗe nder maaje ɗum anda inɗe winduɓe ɗe. E nder deftere seninde eɓe noddire windoɓe ko annabo'en. Bindi bindaɗi dow laral ɗi mo'ini jonde Isra'ilanko'en daga jamanu yaaki jamanu. Ɗum annabo'en e windoɓe ɓe wawɓe winduki jimi. Ɓe kawriti bindi ɗi fuu ɓe ngartiri ɗum deftere wo'ore. Bindi laral kanji ngoni Taknah. E njayri bindi jimi e ɗi annabaku ɗi annabo'en bindi. Ɗum ruufu Allah tokkiniɓe sarel ngel ɓe bindata bindi ɗin. E laawol maaji yimɓe keɓay wolde Allah e medda e maɓɓe. Hanjum waɗi yimɓe teddina bindi sarel ngel ɓe linsitata eɓe mo'ina jikku maɓɓe e jonde maɓɓe. En mbi'ata sarel deydey ngel ɗum timmini binduki defte ɗe. Amma e yi'ki meɗen duuɓi goɗɗi seɗɗa ko ɗum danya Yeesu kanjum holli sarel ngel ɗum timmini binduki defte ɗe ɗum Taknah. E ɗum holla en jimi bindaɗi e ɗum holla tarihi Isra'ilanko'en. Eɓe mbi'a Allah waɗi ɗum ngam o siftorana ɓe no ɓe kisnira e no o hisnirta duniyaaru fuu. To en jiɗi ndaren ɗum boɗɗum e nder ɗowdi go'o ɗum wallay en ngam timen ɗum boɗɗum ko bindi bindaɗi dow laral mbi'ata. Attawra fuɗɗiri e no Allah tagiri o barkiɗini duniyaaru ndu'u. Allah tambini ndu ko o tagi nder nandi maako wato neɗɗo. E nder ɗemgal Ibraniyanko'en Adam. Allah hokki neɗɗo bawɗe o laamo dow duniyaaru kanko e debbo maako. Ko neɗɗo haani anda woni ko ɓe koloto faamo Allah ɓe pamta ɗume woni boɗɗum e kalluɗum, ko ɓe tokkay giɗaɗi hoore maɓɓe ɓe suɓana hoore maɓɓe ɗume woni boɗɗum ɗume woni kalluɗum. Amma e woodi gondi taddi gondudi e maɓɓe mboodi ndi ƴo'ire ndi gandi ko Allah yiɗi. Ndi ƴo'iri neɗɗo o wanyi umrore Allah e moƴƴere maako. Waɗuki noon yimɓe fuu sendama e Allah jeyɗo yonki o riwiɓe daga nder ngesa ka o barkiɗini ɓe njahi to mayde e torra gonka nder ladde. Diga toon yimɓe ngaɗi ka ɓeydaki eɓe suɓana hoore maɓɓe ɗume woni boɗɗum ɗume ne ko boɗa. Fii ɗum fuu ɓeydi lalluki. Ɓe nyiɓani hoore maɓɓe gariri keɓundi hallende e yaɓtirki. Gariri ndin wiyete Babila. To yimɓe riwa ɓe njoɗoto ɓe goɗɗitake Allah. Allah yiɗi barkiɗina duniyaaru maako ndu o hokki neɗɗo laamo. Amma joni yimɓe e nder saɗɗum mawɗum eɓe les laamu hallende. Ɓe yimɓe haaŋaɓe ɓe ngala nyumo ummaniɓe halkere dabarende Allah siryi ngam heɓuki neɗɗo keso. Allah waɗi alkawal neɗɗo keso o waray o tokkiranta mbo'di. Gonga ɗum woni o pusay hoore mayri kayri bo ndi fe'aymo. Diga ɗo habaru ɗum nyamri yeeso dow alkawal ngal Allah waɗani neɗɗo e debbo maako wato Ibrahim e Saratu. Allah hoolake ɓe e barka maako ɗum o hokkuno neɗɗo ndenno kamɓe ɓe ɗali Babila yaaki ngesa kesa leydi ndi o waɗannoɓe alkawal o hokkay iyalu maako. En keɓay habaru
no iyaalu Ibrahim yahrata. En ji'ay ɓiɓɓeji Ibrahim, Isiyaku e Yakubu e ɓiɓɓe maako 12. En ngoodi kammunde to en ɗon janga habaru iyaalu maako. Ɓe peɓi ɓe ƴoyri woɓɓe, banye ma ɓe mbaɗa wara hoore. Ndenno ma ɗume kam motoɗa gaɗa nani fii ko fe'i nder ngesa? Ay ɗum yimɓe e sese iyaalu Ibrahim hoccama yaaki leydi maccungaku nder Masar. Do'ere iyaalu Ibrahim ɗum wari daga nder niɓre. E nder habaru maɓɓe Allah hokki hoore muɗum to maɓɓe faa o waɗani ɓe alkawal ngal re'ata. Alkawal ngal woni o hisnayɓe o barkiɗinay leƴƴi duniyaaru fuu e laawol maɓɓe no ɗum wa'rata. Amma iyaalu Ibrahim fa ɓuray goɗɗum iyaalu. To ɓe ɗala yittare e ƴoyre ɓe koolo alkawal ngal Allah waɗani ɓe. Diga ɗo iyaalu maɓɓe layi ɓe nattina nder maccungaku e leydi Masar. E ɗon Allah waddani ɓe dokaji wato attawra wato jikku Musa. Allah umminimo ngam o hisna Isra'ilanko'en o yahari ɓe to hoccere. E ɗon ɓe keɓi alkawal ngal ɓe mbaɗata sumpo e Allah. Ɓe kokkama 930 ko ɓe ngaɗata ngam ɓe mbaɗa sumpo e Allah. Fii ɗum wartire sumpo Allah nder duniyaaru. Musa waddaniɓe fii ɗum ngam o geeto o annabijo mawɗo o metani Isra'ilanko'en wolde Allah. O ardiɗo diina emo yahra ɓe yeeso Allah. Woɓɓe ma e noddiramo laamiɗo Isra'ila. Emo ardiɓe o rimɗiniɓe daga nder torra maɓɓe. Amma nde ɗum nyamri yeeso nder attawra ɓe Isra'ila do'ake do'ere mawnde. Ɓe ganyi alkawal ngal ɓe ummini hakkilo ɓe ganyi Musa e Allah. Gonga ɗum woni attawra re'i sarel Musa ɗum waɗi annabaku do'ere ɓiɓɓe Isra'ila ɓe nyamra yeeso ko to ɓe natti leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal ɗum hossayɓe yaaki leydi massungaku. Amma emo woodi hammunde Allah hebbinay alkawal muɗum o hisnay Isra'ila. Wonde nyalnde o sudday tampere maɓɓe o yamɗitinay ɓerɗe maɓɓe ngam o yiɗa ɓe yidde gongare o joddo e maɓɓe no deftere attawra timminiri nder bindi mayre ɗum kayɗini ɗum. Ɓe ƴebbi ɓe ndaari yeeso gongel sarel garaygel. En nanay ɗum daga nder ko annabo en bindi kanjum wi'ete Taknah. Nde ɓe njeeƴi ɓe ndaari habaru Musa diga sarel ngel ɗum hisniɓe ɓe tuubi. Ɗum fuɗɗitata nder tariha Isra'ilanko'en ɗum heɓa goɗɗo annabijo ummotoɗo bono Musa gorko. Dama ɗum heɓayno goɗɗo annabijo ardiɗo diina laamiɗo bono maako garayɗo. E non en natta nder Navi e nde woodi geɓe ɗiɗi. Yeɓre arandere annabo en ndenno e ɗum hokka habaru dow Isra'ilanko'en ko ɓe ngoni nder leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. Ɗum hokki habaru majum nder annabaku. Ɗum wi'i en o heɓi jaalorgal ngam kanko emo ɗon bono Musa emo nyuma dow ko ayaje mbi'i. Jemma nyalowma Josuwa e hoore maako ma o tampi. Ɗum waddi Isra'ilanko'en nder konu ɓe do'ake daga nder teddungal ngal Musa wayrunoɓe e nder habaru ɗum keɓnoɗen ɗum nder ngesa ɗum kamminoɗen habaru gokketeɗum ɗum e ɗum hoori hakkilo dow do'ere laamiɓe Isra'ila annabo en ardiɓe diina no ɓe pewiri ɓe ƴoyri woɓɓe ɓe mbari woɓɓe ma jaggani gunkiji. Gonga ɗum woni ɗum neebi e ɗum rufa ƴiƴam daga jamanu yaaki jamanu e ɗum holla do'ere maɓɓe e gongel sarel e ɗum yi'a aadilaku maɓɓe daga pellel yaaki pellel. Allah tabbitini alkawal ngal o waɗannoɓe o barkiɗinay ɓi Adama e laawol ɓi neɗɗo o wartay laamiɗo daga nder asngol Dawda. A heɓay goɗɗum habaru ɗum meta dow yimɓe Dawda ko ɓe Suleymanu e gongel sarel e ɗum holla dow Ibrahim e ɓe pondi Allah hoolare maɓɓe neɓayi. Amma a heɓtata ɗum iyaalu Ibrahim ɗum timmini to woɓɓe puɗɗi nangama ɓe njahara leydi maccungaku nder Babila. Siftor habaru ɗum hokkama e nder annabaku e ɓe andi massungangu ngu ɗum yaharata ɓe ɗum tabbitata. Ngam non eɓe siryi habaru ɗum eɓe kokka ɗum ɓiɓɓe Isra'ila ngam ɓe njogo kammunde maɓɓe to Allah hisniɓe diga leydi Babila o lildayɓe laamiɗo keso laamortoɗo bono Musa e Dawda e Suleymanu e nder sarel ngel ɗum heɓay seyo mango. Gonga ɗum woni kanjum woni ko yeɓre ɗiɗaɓre nde defte annabo en wato Navi ko nde wi'ata. E nder yeɓre tataɓre e woodi defte 12 e ɗe meta dow fii gotum nder annabaku e ɗe meta dow hakkunde leydi e leydi. Ta ɓeydi tati dow 12 maamiraɓe daga nder deftere fuɗɗode e nji'i habaru maɓɓe no ɓe do'ori ɓe soyi kammunde maɓɓe annabaku ngu bindangu e ngu ɗon nder defte ɗuɗɗe daga nder deftere dokaji wi'etende attawra e defte annabo en ɓe meti dow majum ko annabo en Isra'ila hani waɗa ɓe laato bono Musa ɓe mbaggina Isra'ilanko'en daga dow do'ere maɓɓe e jikku maɓɓe kalluɗum e ko do'ere nde waddata nyalnde darngal ere irde ɗum wanginay maccungaku gonɗum daga nder leydi Babila. Annabo en ɓe eɓe ɗiɓita alkawal ngal Allah waɗi o lootay hakkeji yimɓe maako o rimɗinay Isra'ila
Israa'ila ɓe laato aadili'en bono Ibrahim, ɓe njooɗoto nder alkawal e Allah, ɓe njooɗo les laamu maako no ɗum tintinirno laamu Muusa. Annabiijo Dawda wi'i ka nde tuubi kanko woni gartirayɗo barka Allah nder duniyaaru e timmoode defte nabi waato ɗe annabaaku. Non no attawra timminiri e woodi goɗɗe boliiɗe dartiiɗe nder Taknah waato attawra annabaaku bindaɗum eɗe siftorana ko bindano fuu no jangoɓe defte ɗen dow goɗɗo annabiijo bono Muusa o noddirteɗo Iliya o andinay sarel ngel Allah mo Israa'ila o lootata hakkeji ɓiɓɓe Israa'ila o hisnaɓe. Diga ɗon en ndaray nder Taknah yeɓre tataɓre defte ɗe ɗum wi'ata Kativim, defte ɗe mawɗe bindaɗe dow laral ko nde mayre ɓe sirya e haala belka e ka tokkotiri e defte koriɗe daga nder attawra defte annabo'en ɓe jajjini haala kan ɓe meti daga dow ko nde mayre e misalu deftere Jabura nde holli boliɗe mayre nder jimi ɗiɗi metuɗe dow attawra e defte annabo'en e fuɗɗode Jabura en ji'i aadilijo o tintinirama e Josuwa ardiɗo nyamɗo jaalorgal o darake dow ko ayaje mbi'i emo nyuma dow majum emo ɗon bono laamiɗo no Allah waɗani Musa alkawal emo ɗon bono lekki yonki gonki nder ngesa Edenen ki re'ata. Jabura ɗiɗaɓre e holla nandanna maako laamiɗo mo ɗum waɗi alkawal ɓiɗɗo Allah daga asgol Dawda o waray o do'a hallende daga nder kongol e lenyol o wartiro e barka Allah nder duniyaaru e nder defte Jabura koriɗe e nde ekkitina yimɓe Allah no ngarata do'are ɓe ndenta nder kammunde. Gaɗa majum e woodi deftere faamu nde meti dow goɗɗum saɗɗum ƴamal ummoytongal nder habaru ɗum woni daga nder attawra e defte annabo'en deftere balndi e wi'a bono Muusa nder attawra o hooƴi Allah e ɓernde go'o o ɗawtanimo a heɓay jonde jam e jaalorgal nder deftere wagginore e nde Ayuba e ɗe siftorana en dow Isra'ilanko'en no habaru maɓɓe yahrata ɗum saɗɗum. Defte tati ɗe e ɗe meta dow goɗɗi haalaji mawɗi ko ɗe mbi'ata woni jooɗa nder faamu a yi'ay moƴƴere Allah daga nder duniyaaru ndu'u ɓen mbindu. Defte ɗe mawɗe attawra windama ngam wagginki deftere annabi Daniyel nde yeƴake daga nder tarihi ɓiɓɓe Israa'ila do'ere maɓɓe e torra ka ɓe njari e kammunde nde ɓe ngoodi wonde nyalnde neɗɗo keso o'o mo ɗum waɗi alkawal mum nder attawra e defte annabo'en o waroyay o laatoto haykaliru to yimɓe sakkata mardiji maɓɓe wato ɓe ngoray hallende amma Allah rimɗinaymo o umminaymo o laamo duniyaaru nder aadilaku e timmode defte bindaɗe ngam hokkuki habaru ɗe meti dow fuu ko waɗi e ko wangi dow Taknah daga fuɗɗode faa warki sarel ngel ɓiɓɓe Israa'ila ɓe so'oyto daga leydi massungaku. Binduɗo defte ɗe hoori hakkilo maako dow alkawal ngal Allah waɗani Dawda wato dow laamiɗo garayɗo o wartiray sumpo yimɓe e Allah o wadday Urusalima kesum o wadday barka ka Allah dow leƴƴi fuu e timmode defte tariha e woodi wonde volde nde ɗum hutiri ɓe keɓinde daga nder Taknah. Volde nden kayre woni kammunde nde yonki kayre ɓuri mangu wartoyki maɓɓe daga leydi maccugaku e ɗum holla en Isra'ilanko'en garti to Allah gonduɗo e maɓɓe o nyamra yeeso o rimɗina Israa'ila kesum e non habaru ɗum timminiri. Deftere Taknah nde mawnde ko nde yiɗi wi'iki e njayri ɗum woni ɗum wurtinama nder fahmu Yahudanko'en bindano ɗum defte ɗe ngari nder sarel ɓiɓɓe Israa'ila ɗum hokki habaru majum nder defte ɗen ɗe fuu alkawal ngal Allah waɗani ɓiɓɓe Israa'ila e leƴƴi duniyaaru fuu ɗum siryama e nder wakkati ngam jangoɓe ɓen nyuma ɗum hutiniri boliɗe neɗɗo ngam ɗum andina faamu nder wolde Allah e kammunde dow ko waroyta e ɗum mete faa warki hande.